kande yon de kayi dondo don benati benati kender place nderga kono wonere be bonane be lutu no nga yarno be fushire ka mir baaw e benati arayi e be yadno telephone ji sedaji e mudi sedaji kalifu jari no wada no fere tata tigi tigi on di jeda ka place nder ko jalla mo madu lamara no wala do formation ngane informatique no daka ko bonane be ari do hanki ngem ko min fermi place on min hotude ɓe ari ɗo ɓe naati ka nder place nder ga ɓe bonni kande yonde ka yiɗon ɗo ɗon ɓe naati ɓe naati ka nder place nder haalaji ɓe jogiti ko ɗin ɓe tufiri mandintelen ɓawo ɓe naati nder ga ay ɓe naati ko heureusement alhamdoulillahi rabbil alamina appareil joni nder ga ɗin ɓe naɓala e hunde ɓe wawal naɓude appareil joni nder ga ɗin haray ko montan seeɗajo harno ka bife hun ɗo ko ɗum ɗon tum ɓe hawrodiri e mum ɓe yaade mum kono wajjeɗu wona wa 1 million tum wonno nder ga e poussière de poussière hari ko mburi ɗimen goldi wani ɗum ɗon ordinateur souri e imprimante ray fous ɓe meɓa nder ga ok ko aranno o na arano ɗum ko deuxiéme fois on ni ayi nde yolde aranirɗa ɗum ɗon ko ɗum ɗon neɓi ko ɓe naati ɓe bonni ɗum ɗum ɗo ko deuxiéme fois on ɓe ari ɓe naati ɗum ɗo nasi hawrale kawtal ɓe mum o ɓe hawri e kawtal ɓe amen ɗo moƴƴa ɗum ɗon ɗon anini men ɗo moƴƴa noon ɗum ko jemma hanki on jemma hanki on même temps on kadi wori ɓen ɗon kadi ko téléphone ji maɓɓe ɓe android ɓe ƴettaniɓe ɗon e mbuuɗi ɗum kawtal ɓe amen ka place ɗo to tigui tigui on mapini men ɓaywona men alfenan ɗo mapini men joni toujours sukki joni wona min ɗo no anini mi boyi kono wona kawtal jangon ɗo ko hanki ɗin téléphone ji ɗon android ji boyi adda ɗo hanki ko hanki jemma ɗon kadi ɗi wujja ɗo aray ko min heɓɓi ɗo joni min aranum ɗum taw min toroto autorité ji ɗi aray ɓe wallitinan min fi hewgol nokkureji ɗi minen kadi ɗo ce qui nous concerne minen kadi min daara tigui tigui on solution no min ɗaɓɓira gardien ji o Mamadou Aliou Kignaminate ɗin ko téléphone mi yeyata accessoire téléphone ɓe bonani ɓe lottitino e nga ɓe arno ɓe fusiri ka mur ɓawo e ɓe naati arayi e ɓe yadno e téléphone ji seeɗaji e mbuɗi seeɗaji kalifuji hari no waɗano feere tawata tigui tigui on ɗi jeydaka e place on nderga ara ɓe yadno e ɗi no mbuɗi ara e téléphone ji seeɗaji woni ko ɓe yaade mum ara noon ko ɓawa ga woni koɓe fusiri ara wona aranum ɗum kadi ni ara ko ɗimmum ɗum ni tumaka ka dambugal ɓe natiri ara ko déjà gonni bila ɗum ɗo waɗi ɓe ngallo kañum kadi ɓe natiri ɓawa ga e ɓe luttiti hen aray ko ɗum woni ko fewndi ni mi wawata estimude téléphone ji ɗini fof ke mi naata mi waɗa inventaire wawa andude ko adadu téléphone ji jelu wona ko ƴetta ko on tum fayda ɓe yaadale téléphone ji tosoki ɗin ko android ji ɗin tum woni koɓe yaade muɗum min ɗi hewta wa sappo ma noga ɗi ɓuuray ɗum fayda seeɗa si heewi noon aray ko si inventaire waɗama wawa andade adadu muɗum on won marque ji ɗin ko marque marque on ko techno e Samsung mo muɗɗin fayda adadu on ko min komi estimé kon ko 4 600 000 ɓayno wona min tum woni ga minge go ɗum woni gollitude on kanko kadi haray no woodi ko wawata ɗum andade nder ga koni min komi andi fi muɗum waɗi a côté kon ɗin ɗon mi wawi andude fi mum tigui tigui on bon tigui tigui on aray ko weltanagol on weltana jama on toro sécurité o tigui tigui on enquête jiɗin mbay haray ko téléphone ɓe numéro série jiɗin no woodi aray mi tañini wawa wadde enquête mo tawata won ɗo visible guila rowani no guila wayatuma kañum kadi numéro série jiɗi no waali ka gendarmerie ka police kono enquête ay hunde wawali yaltude e muɗum e ngallo kadi mbiɗen jogui numéro série ji ɗi koni mi waɗi déclaration joni haray ko minen toriɓe ballal téléphone muɗum.